teddungal ngal goɗɗo heɓi ka aduna ɗo si tawi ñande tagore nde ɗumoɓa tawa nden ñande kanko koye o haɓɓe o jasine o naade yiite haray nafani fo teddungal koye teddungal si wona ɗum Nelson Mandela manti aduna o sabu ɓitti mo waɗi o e sabu neɗɗande yahagal ngal usmi histoire Nelson Mandela eno ɓurtanni faaminde ko taguɗo o yewtata kon ko goɗɗo ko taguɗo o yewtata kon alqur'ana ko gonga ɗiga ko Allah wi ko wondema ko nunguɗo ko mahiɗo e hoore nunɗal ko tuɗɗori ɗo nunɗal shahida Allahu annahu hajina wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist Allah ko niɓuɗo e dow nunɗal mo wiɗi wondema kala golluɗo golle moƴƴe o yoɓitay mo ɗen golle on tigi woni julɗo o woni keefe o woni goɗɗo o woni suddiɗo subhanahu wa ta'ala o ɓen fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd Allah subhanahu wa ta'ala o nooti noddaango maɓɓe ngu o nooti torare ɓe ɓe noddine ɓay o ɓodino nodduɗo mo ono tom o wii jooma maɓɓe nootiɓe wii fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha mi wonaani mono yeeha golle golluɗo e mo on tigi woni no gorko o woni suddiɗo o woni kadi juɗɗo o woni keefeero kala golluɗo gollal moƴƴal Allah subhanahu wa ta'ala o yeeɓata golle o yeeɓata golle makko ɗe ɗeɗon kay ɗiɗi ko Allah subhanahu wa ta'ala jeri mo kala ka tampiri o yangoni Allah subhanahu wa ta'ala wi o yoɓay on tigi golle makko ɗe يوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون Allah subhanahu wa ta'ala kala suɗiɗo gurdal aduna ɗan o yangani gurdal aduna ɗan no ɗan yangonanteno tigi Allah tagi aya on tigi yangani adna yangande mayde tigi tigi Allah tagi deden ma sengo suɓiɓe adna men taɓe sintiraɗi ko ɓe heeferaɗi kono taɓe waɗi ko moƴƴi taɓe waɗi ko makki aduna o Allah kadi ɓe jaɓɓani ko kanko ɓayna ɗumɗo ɓe Allah wi kolɓe yoɓe jaɓɓu yoɓe notto diina makko kan yoɓe jaɓɓu nelaɗo makko on yoɓe juur waktuji ɗin joyi ɓe ɗum o yiɗno ko ɗum o faalananoɓe kono ɓayɓe tawi ɓe ɗum ɗo haagati kono ɓe yaɓɓani ɓe adna o ɓe peewi ɓe numɗi ɓe naɓi Allah subhanahu wa ta'ala fi kala ɓe jaɓanaali mo kanko ɓayno numɗi yuwaffi ilayhima amalahum fiha o jonni kayɓe jotti golleji maɓɓe ɗi ka gurdal aduna ga wa hum fiha la yubkhasuna ɓe ɗoytantake ɓe jamfatake telma heɓi gonga sen jariɓe tawa ɓe sintiraɗi ko heddara kono ɓe ñatteɗi tampi imanité neɗɗal dew ɓe ɗum koye recherche maɓɓe fi yo jama on jeyɗi fi yo jama on sellu anduɓe histoire ko wiyete tuberculose million ji yimɓe ko tuberculose waɗi chefferɓe heɓeraɓe darni men ɗaɓɓite men financé ɓe gantal amen gam e tawa men o hara ɗanaki ha men heɓana ɓiɗɗo adama o leydi tuberculose hana wawi ɓalɗi jariɓe waɗi ɗi recherche ɓenno Allah subhanahu wa ta'ala yuɗunoɓe jariɓe dépense milliard ji ɗi ñabbeɗi goo ɗaɓɓiti vaccin ji tawa joni ɗum ɗon ko so tawi a vaccinama ha aduna tan ɓennalngaɓe toon nanggata ɓen ɗon kadi Allah subhanahu wa ta'ala juuɗi ɓe juuɗi muɗɗi
dari ɓe nundi hakkude tagore nden fonni leƴƴi ɗin fonni ɓaleɓe torɗoɓe jaɓi ko neɗɗanteɓe ni goɗɗo hanaka waɗede jakku kurte wona Abraham lenkoɓe ɓen ɗo kamɓe kadi Allah subhanahu wa ta'ala joni koɓe joddi maɓɓe ɗum e jebbigal maɓɓe nunɗuɓe yurmini leydi mum sendi bonni mo kana heddi droit mum e haqqe mum mo kana tawi wuuray ka ɗuga tawa citoyen ɗo wullita to hoore président de la république président o ñaawe citoyen ɗi on hetta haqqe mum on haagata wonde sifa ɗum wona jeɗɗo sittoɓe kamɓe subahana wuɗunoɓe o tuutinannoɓe baɓɓe maɓɓe ɗe ko ottuɓe cellal yiɗi tedduga ala hay mumɓe nder amérique ka yaata ala nder sar ala on quartier ka ronkata yiide ko ɓeyɗo George Washington street tawa inde makko ɓe ɗino ɗon ko waɗi noon ko nafde amérique maɓɓe neɗɗo yaata on ɓurɗo mawnude ɗum ko ladde e nder ponti hattal ɗon ɗon ɗo ko George Washington Beach kanko ini jom harna bandije dictateur de fuɗaɗe jarɗoɓe voilà population mum warigawa gerto toña ronka tabinde numɗanɓe peewa ɓen ɗo kadi ko ɓen fuufona fuɓɓe ko ni ɓe lujjirta ɓe heɓata inde moƴƴere aduna fi maɓɓe ɓamtaka wanno Allah ko nunɗuɗo hay ko keefeero waɗi hunde mawde Allah ɓantay fi makko si tawi tawi ko julɗo noddiɗo e l'islam on woni dictateur de bon lorɗowo tagore nden Allah ɗuɓay fi makko heɓata inde moƴƴere hay annora yeeso jaltugo heɓa Allah ko nunɗuɗo wi Nelson Mandela ko yaka président e adnallah fuu mo kala si no yiɗi taweede mawnina fi mayde makko nden tawe ko sappo waɗi ko gara ko suɓo kafo ngon yande ɓe nanguno Nelson Mandela barɓe arde ko ɓe addi négocié fi makko kon ko suɓingol mo e nder peydi adnallah ko kala nationalité citoyenneté mo faala e ko jeɗo faala waɗi konto banque makko konto faala wuurude o wi ko kaso ngon ɓurani meɗi ko fof ɓiɓɓe adama ɓe fotay e hoore leydi ndi mo kala hetta haqqe mum ara goto waɗat jam o waktuɗi soke tuɗɗinoɓeydi portuel ɗo darino ɗo ñaawi mo wiɗi ko ɗo soke ha o maayi ma ko yo waɗi pisan ñande Nelson Mandela wonno président de la république Afrique du Sud le premier repas présidentiel ko wi ɗaɓɓitanera winoɗo yomi soke hani maaya ko menen hawtata menen aɗa ko hawtude ka ñiiri am tant que président de la république donc sifa ɗiɗo tekkuji moƴƴi ɓeygu makko mo yanngoti haa gat ɓe waɗi ɗirde on haa o woni président de la république ɓay o wiɗi yottoɗe ɓaye heɓi doole ɓay o sali ɓe o wi ka seen seeɗi wona yottota accede ko acci kon wonɗum moƴƴi wasparde pamala wondema ɓuuɗi capantati aɗo hade hewtugal ande o tribune hay mi alano karmo toojo mi alano ceernojo momi yiɗi momi hooli fii laawol politique angol ɗum yewtuga maison blanche mi laamo ɓuri o ɓuuɗe o waali on o wi oɗo adna allah heɓani e makko e sama meɗen ko kanko ɓuri fewde keddi lamɓe amérique ɓe tato maɓe nayo ɓe tawano Quran kono ɗum ɗon fof ɗen tedduɗe ɗe Nelson Mandela heɓɓi fof teeɗi ɗin ka goɗɗo ɓurɗi jogagol jawɗe nden adnallah wona Imarat wona Bahrain wona Kuwait wona Arabie Saoudite ɓe mari tumbodiral hundowal ko duuɓi joyi e joɗɗoma Amérique e laamagol ɓe jeygol ɓe Angleterre e laamagol ɓe jeygol ɓe haa hannde ndenano talaka ko ɓe yewta ɗon ɗon sona nden ko man ano ɓeydunomo talaka ɓaale ko sabu ko yittigom sabu ko waɗi kono ɓay ɗum o sintirama ko sujjaaji mo mari yonde monanaka mo mari yonde monanaka ko waɗi ɗen haani yettude Allah
musidɓe julɓe tedduɓe ko Allah subhanahu wa taala waɗi julɓe kamɓe ko nema moolanaɗo noon ala nema ɓurɗo sirtengol wongol juɗɗo ko on nema ɗon ɗum ñande o heɓi halaɓe timmi ndaare ɓeɗo bineɓe gonɗinnoɓe annabi Musa alayhi salam e hoore teddugal ko ɓe jogino Égypte ko fof e nananede e yankinanede ɓayɓe ɓe andi ko wiyete gonɗingal kon ko wiyete l'islam ko ɗum mari avantage ko laaka ay Firawna yiɗi soɓɓinayde fembayde ko ɓe wiinomo faqdi ma anta qad innama taqdi hadihi l-aya waɗu kala ko farɗa wadde a andi Firawna kañum wi ko ɗum ɗo yumɗo wat kamɓe ɓe ɓeyti ɓeyni waɗ ɓuri ɗum saban faqdi ma anta qad so tawi ko pempugol sunna wara ɓeydi kadi ko ɗo wawɗa wadde ɗum so yumbitoyama ɗo haɗa komin naɓɓe ba woni bande ba woni accise ko ɗo ñawata so feɗɗoyɗa ɓar ñawete ɗum woni belanɗo iman ɗum woni belanɗo goɗɗi eɗen juula e rasul sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo teddude e tedduɓe ɓurɗo moƴƴude e moƴƴuɓe mo tawata Allah subhanahu wa ta'ala moɗidiri kala ko wiyete moƴƴere makko e yurmede makko e nema makko ko waddi ha e makko innimi moɗi ko mi ardi ha timmini e makko kala ko mi jeyi ko wiyete moƴƴere kala ko mi jeyi ko wiyete kisal kala ko mi jeyi ko wiyete teddugal mi timmini ɗum e maɗo ya Muhammad oyo timma cimatahu aleykum mi sendi ɓure ɗen mi sendi moƴƴereji ɗin mi fannaɗi hayre hunde komi dañi ko dali walakinna allaha du fadlin ala alamin ko jomiraɗo ɓuran mawgal e dow takifumu fof takifumu fof ala ko fetta fatha walakinna allaha du fadlin ala eɗen ɓure o waɗani ɓe ɓiɓɓe adama ɓe wa inna allaha la du fadlin ala nnas walakinna aksarahum la yashkurun ko jomiraɗo ɓuran mawgal e dow yimɓe ɓe julɗo mum kefere mum o hettini kadi ɓuran ɓurgal mawnude ngannde e dow yimɓe ɓen jaɓanɓe mo ɓen gonɗiɓe ɓe Allah gani ko basbiril muminin bi anna lahum min allahi fadlan kabira yiyete noon gonɗiɓe ɓen wo basbiril muminina andi ɓuran aranal ngal ko yimɓe fof julɗo e keefe julɗo e ngam ɓural ngal o waɗani julɗo e keefeero on ɗaani ko ɓuri mawnude maggal ɗum o waɗani gonɗiɓe ɓen o waɗiril muminina bi anna lahum min allahi fadlan kabira yiyete noon gonɗiɓe ɓen wonnan ɓe mari ka Allah ga ɓural mawnugal ngam kaka ɓe nangal ɓe sendotonoɗe e yeddugal ngal ɓuran nongal ngam o waɗani julɓe pewɓe ɓen o waɗani ngal annaba ɓen o waɗani ngal annaba ɓen o ɓurtintini ɓe ngal ɓuran walaqad faddalna ba'da nabiyyin ala ba'd wa atayna Dawuda zabura min ɓurɗintinniyoga e dow annabaɓe min hokki Dawuda zabura o sotti nenaɓe ɓen e nder annabaɓe o waɗani ɓe ngal ɓuran ɓuri ko annabaɓe luttuɓe waɗana ko o ɓurtidinnani hakkude nenaɓe ɓen ɓen tilka rusul faddalna ba'dahum minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa bna Maryama al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus lagani ɓen nenaɓe min ɓurtidinniyo maɓɓe ɗo jennanangal ɓure kala ko wiyete fadlo ko heɓi ko fof moɓidiri ko ɓuri wawde ko وإن رسولك أنت بكل جنة إن فضله كان عليك كبيرا buran Allah ngarang ke do ma de mau ko ni tipe e aya ko Allah buran ngarang mau ni do ma superstar annaba be Ibrahim alayhi salam ko tedduɓe yiɗano ko Allah
Muanna tiñani timmingol ko mabinen ɗo so timmi so timmali kan ko yentanawa timmi ga wayde kala ibrahima rabbuhu kadi kan on timmini ga e aya ko wa ibrahima alladhi waqfa ibrahima timmini ko hatta so manginani sarna ka on tarino hulino aani ka wirtola kara wala tukhzini yawma tub'athun joma ñande immino dana nafa ka witta annabi ibrahima ko huli wata birte ñande tan solo ka on tolo to wata birte ñande tan ko tettingal ko dina ko timini ko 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 tiki am nutde nala ko yeto amon ko assuré yawma la illa ñande sile tako do witta tanela o dorati wata o witte o pese na kono Allah no asiran oda do witte Allah turke ma yandi sewto yalla ko wata witte yandi Allah no witte wada no witte ko ngen yawma la yuhillahu an-nabiyya والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم ñande Allah min kata annabajo o e en gonɗinɓe juutirɗe ɓawa wakko nuru o لماذا نورهم لأن هذا النور مختص له قل إني كلا أمر بالآخرة تكون فيه تاكو أن كان أن يرى من ذلك النور ونتنك رسول المكتب أن ننتهي أن وراء رسول على النور أنور orang kanu kunci yang sebab dia bawa apa? Musim bejul betendoe. Allah hadiah cukup bol anda mutai. Allah yete bin aidinelde. Uriye bin man aide. Wata ilwirti do mappe. Aide. Opposam be Allah be. Aide Allah be. Iblis ay bone ni mundi Iblis ay bone ni mundi won ay de nek opposition ini ka adam ku attaque de wor ni do le jimbe be ko be kanji ni ko kan ka mu bar woni be côté Allah et opposition Allah dal bi atayni ci atul buqatu fi sabilillah wa ukhraka ko fedde jididi ko wiuga ben menen ko Allah men faala ko yidi ko men faala ko faala ko massa e gani de ri haray menen men mayi dum ma be wete opposition wa ukhraka haray menen tanke ko e anden no lutti meden heddi ko Allah faala ko massa tuma men nanni rasulullah e fedde jididi wa ukhraka kafira din fedde jidi immu ya adam alayhi salam woni gere woni combat woni guerre mo Allah déclare ana wi no mari ay be men nango be nagi diele o wi min non kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli ya aya ko inna Allah balighu amrihi o yotti lay fiatu mak ara bandi je tarti de ko o hebi mabbe mabbe o bonni mi mabbe o fuul fedde di bandi in fof o halti bi maɓɓe haalani ɓurnoɗo ñaamude ɓurnoɗo joga ko doole yahdugo ɗumɓe mbawde stratégie de guerre monsieur Firawn nasbata rejili Firawn ɗum goto haltiɓe haalani ha aroy ɗoɗo nela sallah sallam bandi je Firawnaɓe ɓuɗaɓe kadi nden ɗon kadi jari martata Allah wala haltu bima wiya on dan ni anda bandi halka yawma yaksaru ka qawmin minhum fala tafshaw mukhshaw al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan kere men wino mi ganato de bido annabi aka no ande kasi gani kat ande bandi da ke dina al yawma yaksaru alladhina kafaru min dinikum hande bandi ɓe hefera ɓen taƴike dina mon kam koɓe wino dina mon kam maffata koɓe wino dina mon kam laafotako hande ɓe taƴike hande ɓe warama ɓe helama ɓe hentama fala tafsawhum taw huɗoɓe hande kadi woɓ sawni huɗenam ni
يوم عنده أقبلت لكم دينكم يتمنا لي دينهم كأن آدم فقينوك أن بعد كذا على توبتون أن يحكم محمد عليه اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي يتمنا لي عنه ورضيت لكم الإسلام sebagai wajah Islam Cina. Jono bandi dia Yahud, An-Nasara, beri haji strategi di mana? Itu di mana? Allah lah korek ni. Anda kau pun hidup juga dengan noyini le, no sendi le, no jogi berlebih, no ikut ikut. Saya pun dalam kalau dia awak verkat terakhir desa, verkat terakhir ver ayat ver ayat budai An-Nasara jumlah mana dulu jumlah dua kali itu jadi jumlah dua kali itu dapat jadi efek mati jumlah dua kali yang jadi sampai ke ayat Allah. Kondo woni verkat kondo woni tantien desa on isi gitu ko adi be feccu ko dina ito na annabi Adam alayhi salam hadi dina ko dina wodi ko dina Islam ko feccu ko annabi Musa alayhi salam adi tawretare ni pandi de ko jetti nem tawretare falsifibe be di ulti bonni de muddini dina wiyete Yahuda baik ini kadi Nabi Isa begitu injira be wayni de be mujjini dina no wiye Allah subhanahu dum ari ko dina Islam woni ko wadi no Nabi Musa ya Nabi Isa hal ko julde na be catholique na be chrétien. Il y a jamais eu un prophète chrétien ou un prophète juif où les prophètes étaient des musulmans. Faut pas le dire. L'autre, faut prêter serment et déclarer votre nom. Dieu est Allah, faut qu'il est là, faut qu'il est comme God, et les Dieu ça une déclaration commune. Padahal, qul amanna billah, ma unzila alayna وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وإسحاق وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Satu indikator kuning dalam Al-Quran itu sampai ke proses. Bagaimana menjadi mengenai kotipina Ibrahim aku, menjadi kotipina Muhammad aku. Menjadi kotipina Ismail Ishaq ko etani ramelen dobe menjadi ko jonna no Musa ko e ko jonna Isa ko dana be do to woni annabi aga dali wan nabiyuna li rabbi ya Allah ba ite wala ko fukpa ni get min sen ni ta ay ko min jatti fukko benana min jatti fukko annaba min jatti fukko mu de wata e yokkini ko goto yokkina Meden menen wodu be bokkon gollo sinda de men rimti dollo me ko ani ko men dulbe wala ko muslim menen men dulbe so de lima so ba de ko wadi no ko sakina na ko sakina شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي اوحينا اليه وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اتموا الدين ولا تتفرقوا تبنى على المشركين هذا الأمر شرعنا لكم وشرعنا موسى عيسى ودن لنا الله كلوا الإسلام يوم سيدو بندي في الإسلام مؤمنين في بناني القرآن لي ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم اليهود والنصارى ملتهم هاجر كافرين وقتكم ملتهم أنا عرب وجه لأني أتينا مقتكم ناجين الله والله ودي عند بفارة
Allah wala yunattaba ahwa para berbeda dengan ahwa serta si ajokki bene de mabbe de Allah gadi kala e magsa jonnon tiina krete yaga ko honno dum fuddori dum ko manji dum e hoore kirku ko manji dum e hoore keppata ko manji e hoore fena parce que le christianisme ko jetta sini ama la croix ko leggal ngal neɗɗo o ferde e mum fena ɓe gonɗa ɓe feni ɓe wi ɓe feldi annabaɓe tedduɗo ko jiɗa mo finni mbaɗɗa haji mo tawde annabi isa wawatake nayndede tempe ko waɗi noon o déclare innocence makko on kañum e protection makko on ñande o jibina tawi ko toon ko ɗenende wi min mi tempa wiyatake mi waɗa bis قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا حينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي. déclaration ci arami ke wadi dum ko in explique histoire makko hanya del moti jom makko in ko ngudde o yoti don o wori histoire be gatti makko dal ko gas awande ko o wi ko mi makko Allah bi ko makko ko makko Allah ko jiya Allah itti 50% histoire na Isa sabu ko ni makko de histoire en gurtan annabi Isa ko wi e makko ko Allah yo ko ma yen ko do inni Allah ni makko ba tati ay mo andi so on jakko yibe bi e ko Allah ni ko makko das ko ne ba atani al-kidama ojoni an defkarne waja'alni nabiyyan wa ila an-nabat waj'alni mubarakan bikum wa akbar aynama kan yalti woko mo kan sama miyamirama junte miyamirama itu gol zakka tan kala wuri kan ni gangol yumma mi warani sanu donni o tempo o wi wassalamu alayhi yawma wulidtu kisal woni ya ñande de gal kisal ko rabu dol meman e iblisa melni e wata ka jungo yabe makko en koy wa sécurité salam alayhi yawma wulidtu wa yawma tamutu yande ma ay jete na tsenga do wala se ko salam ko mare nangga biya jas na porta tempa o ko salamu mali ada salamu alaihi wa amudu go wanga do way tamu o ba dunya nyande kadi min tinte ko ni wuro kadi ko mi salam ko mi kisa be tari no be bi be fertimo Allah subhanahu wa ta'ala kana ko waddi mo ahlul kitab ali yaqulu anna sala mo gindiri dum e dero Qur'an ya surah Nisa jantan dong ini ke Allah minum bima naqdihim mithaqa wa kufrihim bi ayatillah wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim 'ala maryama buhtanan 'azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha 'isa ibn maryama rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha umpan yo ko waddi ande kita yiti ko ko do wat mi do de la ligue tay ne jaya hemu ko metti bi Allah hadi wa qawlihim inna qatalna al-masiha isa rasulullah ko be ni ko de wat hadi ko ko be ko de wat ni Allah da ko je ko waddi wa qawlihim ebi ko mabbe inna qatalna al-masiha mewali Isa liko Maryam o di Allah taala wa rasulullah mbete tamyiz min al-mawsubat min al-asma mawsubat min al-asma
حال تمييز مفعول به مفعول له مفعول لأجله فعل jadi تمييز بوحي عيسى عيسى نبي رسول ويقول إني جاي وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه دوران ودين بكم ودين ولكن شبه وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم فيه من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يهدي وما قتلوه يهدي دوران مكان دي nanti kita nak mengawal kau. Joni no dem penane kam bukan betul ini jadi nama kaya. Lekka kam ini berarti apa? Kam itu apa? Aksio kam bukan dua ten sertifikat. Net kam pada dua ten Kristi. Dina etika yang al-hadi dong dua ten Kristianisme. Joko kan kita itu Kristi. Dekana hawni mati de ko do ko fe ko gidinan de o ala ba ko kan ko fena de ko sande ko ka ta ko ta ya na ko te ko bien la bitna ko fora kamo ko ni be doctor police buka mo explique ko ka ha ko parce que cap de fête di catholique ni wo be ko de 20 to jibina wo be ko de 25 wo be ko 26 on to no ko moi explique faut preparar itu silmu menang Islam ini dan dokter Munis bukan jono si woni no nyunde de man nek fena ni on sen pa do ni de wali ko nen nyana de woni ko tibina si dan no wadde gon fe to silku fe to keberaku ko hon nabi turba ko nabi turba joni no Transiente sabur kat bonita de mak de kan den ban de he mushi de la bonita de mak de he espe sabur ki ku yo veka to sinte de ko transiente ko en fun sabur bonita de he bonita de bombo he kaka veka to joko de ha won ci transiente ka trande ko bonto yi ko ci binade la na ji binade ko be wi ko e do penale tedora ko man be bu si a julko non ñu ana 24 et 25 décembre xama yetta dum si ala dijo no sorde la bitte mu ko be andira 24 et 30 décembre ko be yatte fe kedera ta be julko xana ko de ko qur'an hat julko be jokku bo de mu en jokki ge en bay ni de Itu mak bukan anniversaire. Because hanya anniversaire macam apa? God lekeh teraku. Bukan Islam kawadum, bukan niradum. Dan ini buzi di. Fadihan di juli julbe, mak bermui kita nak bermuncul bermak buat bobo berbuat apa anniversaire. Jadi orang anniversaire. Foto non si dai due mani nudi attacchi che la para ko ya ni si peita da para na dan ni bodu si werto ko due ma uji dutawa harika ande idi be jokki be moyi ko bidde ne yu e watto to fanto ni si bomoy moyi ko be yatta ka ama 24 30 décembre peni mo ta ka 95% ko junne tak cek pusat unidan peta con gubi hari hala persen pusat tuan eno bengkat ekran jendela ku arah ke arah dak dia akit ke julbe no fetina ku bena ta flambo julbe yodi no vetsi no pinade go to fetina no be fode man ta sen ni boy ta e julbe woni makki ngeni be takina dere e hore ke kala Olha sai coloro versare lì, dai momenti, dai kepala kau mati. Saya ini dentro hidup lagi, buat apa itu diambil.
no metti si 24 e 31 décembre fekki waɗama statistique e urgence ɗi dalam taneji jon sukaɓe halkiɓe motoji e kubbagol jon sukaɓe halkiɓe otoji accident hakkude kadi yarɓe ha feere nde wari ɗum hakkude tuffiɗirɓe sabu yarugol dal tawe 90% waɗɓe accident ɗi ko wiyete ayɓe mari ay boubacar ayba kelɗumi no hanuno helfinanade goɗɗuɓe motoji beere fedde o waɗe continue di beere yara moyentine hakkude dalaba e pita e leɗɗe goɗɗi yara sere kore goɗɗi yara tindiya milliard di marta beere e leydi ɗi 95% julɓe e ɓeɓɓe hoto ndiyame kaw hoto l'islam e kono qawli hada astagfirullah alhamdulillah ala nikmatil islam wa kafa biha min ni'ma musidɓe julɓe tedduɓe anden diina men kam anden ñawoje diina men kam nannuji diina men kam wela en ɗum yona en hawrana en ko allah sifino ko aawi e derɗe gonɗinɓe men ɗon taw so ɗum aawi e me'en ذلك بأن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. Lalu ini loh yang kesalahan dek, gonjinangal, bocuk ini gonjinangal. Hadiona, itu judo, hadiona suci do, judo wela waktu kau hijab, waktu kau tuntut dia Islam, kita awal. Tak berbulan ini zipun jantung malu pantalon. Kau hadi, iona na judo, wanggon pedo, sumaye, dumping. Kalau sungai nanti welani mo dia kubol kek. Hadi ngamu dimet di welani. Hadi muncul ini kan dia muncul di mana. Dari beno ini ada hawa pino sip kubol ni pandu mundu. Monta kare yo. Sita pandu mundu monta kare. Tungkai awak tak. Pekubol tidak cicire mungko. Berbeda dari itu mah. Ani woni kono o woni no kero woni no ataki mono ani woni ko o woni ko wono akite wono judo patane ta tepina ko bande ta bare ko bitendi ko ko no ko tendi ma ko patti ya be sidi ko warta shenisi ko set ma ma ya wa aksi jambu woni ko tan cuma anu aku won aku won aku won ende kamba lima eka borna te lima eka yewu te lima eka ninja gol mada bolo woni ko do jas gol ma le ko se dan seno ma ko de la ni plantel kan no porto ko ta ka ina ko plantel wani ni ska este o fado no wani parte dice que la patriotisation per forza moko babe ko o be kettina atte forza subrete presa nella devi mo moko babe forza yonino de un polseda seno mo parti o misa mo ne una sopra con uno paske jetti grande quando si sta testando come che lo roete si a un presidente forza manda che saya mau konsulat na jangan apa Indonesia ono kembali makan fara sudah itu berikan Fransa lagi Fransa yang ikut jangan pemabat orang laporan itu saya mikir benar ono lugar deh benar deh sana mau dekat kali saya hidup pada saya mau mengenal surat Fransa sejauh ini hak dari usul
Ongo jabu no wonde ba ga ko jende. Tay mo won kadi ko bawdi ko. Tay mo won kadi ko bawdi ko. Ko so hadi gal ko rek la ilaha illallah muhammad rasulullah men ko. Ko no yi dal den cefer. Ko no yi dal den namu cefer. Quran kala ko de program mabbe Quran ba tappo bale horma. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء وتعوا جوجك تبتدي تيجو تبتدي نقدر ندار وأن بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منكم كما تقول تقول تيجو تيجو جوجك تيجو إمام الله ذلك إنه منكم هذا sini modern. Kalau ini berbengkak desa 31 desa onyo an dolo o aman dum o yaltani o tumbondiri sabu Allah tadi inna min saya itu saya ini suara on bimbi daun ka iblis ala Allah yi fa inna min hamil kulli today ala inda ko dum Allah dunno iblis ga e jam ko munga dibe boy ya jondo ko beni ko amoy ko mol ka boîte kono jere mo kala bitu sena tumbondire wade ngata ya jude nte o mo ko nder mo monde bayna o bil bayna bil woni bekka ko tran de ta tumbondira yo ta ya o inde bekka e tran de ta fa innahu bil ala sembini pewke ali uta pewke an masara en bena e lima ladal akara ladina fi qulubihim marad ila iya benin be nawnaare woni ka berde mum nak tibal kilo sunangi kono ko nawno be nawnaare naafiti yakal nawnaare naafiti yakal e ngal timmu ngol gonninan mi saari wona fi be kala jangudo do ABCD o wontibe ko c'est-à-dire comment dire ko mo ta wuntire tawa yidi be wela mabe na ko to wi ado no pari ma be ni pari ma ye tete on do mo kala inde ka do wuntibe duru ko to mi tinna ni ke duru ko o to mi tinna ke wakta ko to ko nya o to mi tinna ni ke do ka ko kale ni so do nya o to mi tinna ke ko yae mani ko bakko mani o to mi tinna ke do kere in grup bandi je ko anayi bakara tadina ko do be mara ko sai ni na be wayni be won tata aduna kat onta ni de ko en mobbe de yuda be yuda tay aduna ata je pawon ko terda kan te nga no anda se ka nyande mo usaba usibene wonde pixel sai ko de mol na jeu kene ko ni wano jok mon alman do yo bi jok wala ni be am sa e musa tay na sede ko wi do ko ko ni bi de be o pat won ko andi verta belti karapo ko men ne bi de be o be jabatame ko men porto ni be andi ko men muy wi yande ko nango no men fagas goddo ame kayne do ki passeport belti o inni kanko kila det ila la nationalité voilà mon passeport politique belgienne avec ce que vous avez la nationalité belge mais il n'y a pas de joie en fait il faut voir là-bas de bien nationalité avec on mène belge fort là qui est avec mon balai là et il va pas les temps pour aller ah belge wontan mo wirte musika eten kefero mo lorta ko longal mo fewtata ibula jakko o tew ko seru nyamo kande hurko mo gorko jombata gorko mo debbo jombata debbo mo nene mum e bamum e israadu mum ko gorko rata kubana mo alas idasi ko ni ay ko betat hay kambe be yi warna de way yang di def roche garo ni ne wiete da biographe du 20e siècle c'est sama philosophie de garo ni jang suti per ko ka wi do sina taxi
yo albalaaw je problème bi ko ɓe woni ngal final makko ñaari tiyema gangal ɗo jiɗi ɓe fonno ɓe rowte tagal ɓe wonko yimɓe musidɓe julɓe tedduɓe jiɗen diina men jiɗen laamuji diina men ka jiɗen jikkuji diina men ka en alaa ko foti wa diina men kan e laamuji men moƴƴuɗi ɗin jango kadi livre goɗɗo no windi abono ko sen oustas Taibou ɗo fi kala conférence waɗaɗo ya hendumo wona ko sati a waɗiray suguno kollunku woni waɗirde ɗo ni ko sengole vidéo ɗo ko spécial fi bayana oustas Taibou tun waɗeteɗo siɗa faala bayanaji maɓɓe ɗin fof ko ɗo tun abonoto